Jam gen waali fini wiyete men ñande Mawnde tati Seedtojo 26 ina hawre 15 humtorandu ujunere temedde nayyi capannayyi jeeɗiɗi fergo. Goonga won goonga mo jiimi deƴƴotaako ete somi haalani mi weltotaako hetto haa mi joofna lundotaako so a faami pammitoɗa a heñotaako so a faami ngara pirta ba cokka ba waalotaako so a faamani a rewani ganda a ɓamtotaako. Goonga ko nangtade ko tiiɗi ɓoccittaako mo nangte laaci mbati ma teɓɓito heɓɓittaako. Miɗo sikki aynaaɓe hannde paami e ngaynaaka hanki nangtotaako caggal nde yooro andini ko gandal woni ko waasotaako. Janngen ko nafata wortotaako ko noon aduna addiri woto wi a waylotaako. Janngin ɓiye ko nafata wortotaako ko noon aduna addiri woto wi o waylotaako. O janga sariya e Qur'an o naftortaako o fiile alfa e laafa mum tiiɗ kaka seekotaako te so o namnama gande o jaabotaako. Taw ko tafsir tabiɗo baasi mo Allah weltotaako te go'o kuɗi e ɗiɗi leɗɗe so windama o tottama rendintaako. O janga o reena o rokke o naftortaako o liggido e ɓe jangani tarani gardo o ardotaako ete omo jagga ko gando o ƴewtotaako. Meccal makko ko rondade ko teddi o rototaako mate gonɗinde Allah ko weleede leptede e basal ƴewtotaako. Puɗol Sey Kumar Bama ɓogge yo yurmede geno won e makko kanko e dendangal mayɓe e dande Maymun Oumar Diallo mo heelange. Duɗal Pulaar Murtuɗo JOOB yo jam ñallu ñallen e nder heen.